Macca simoore 2. Yeesu jibinaa Betlehem e nder leydi Yude e jamaanu laamu Herod. Joom ganne en ngummii funnaange, ngari Yerusalem. Nde ɓe ngari, ɓe mbii, "Holto laamɗo Yahuuda en jibinaaɗo jooni o woni?" "Minen dey, ko min yiiɓe hoodere makko nde min ngoni funnaange nde, amin ngari sujjande mo." On kabaaru jiiɓi hakkille Herod, kañum e Yerusalemnaaɓe fof. O noddi ardiiɓe yettinooɓe sadak ɓe e sariyankooɓe ɓe fof. O naamni ɗumen holi to Almasiihu o foti jibineede. Ɓe mbii mo, "Ko Betlehem e nder diiwaan Yude. Ngati ko annabi o winndunoo ko nani, 'Aan Betlehem, leydi Yuda, laaɓii a wonaa wuro ɓurngo jaasde e gure Yuda mawɗe, ngati maa gardotooɗo yaltu e maa, jogorɗo aynude Israa'iila en, yimɓe am.'" E nder ɗum, Herod noddi joom gannde en ɓe e cuuɗoor, naamni ɗumen. Ɓeen paamni mbo sahaa mbo hoodere nde feeñi o. Caggal mum, o neli ɓe Betlehem, o wii ɓe, "Njehee kumpitoyoɗon ko faati e cukalel ngel haa laaɓeɗon. So on njiitii ngel, tintinee kam mbele mboɗo yaha miin ne, mi sujjana ngel." Ndeen ɓe nanii ko laamɗo o haali ko, ɓe pokkiti. Tan hoodere nde ɓe njiinoo, nde ɓe ngoni funnaange nde ardii ɓe. Ndeen nde yettiima ɗo cukalel ngel woni ɗo, nde darii. Nde ɓe njii hoodere nde, ɓe njogii heen weltaare mawnde. Ɓe naati nder galle. Ɓe njii cukalel ngel ina wondi e yumma mum, hono Maryaama. Ɓe turii, ɓe cujjani ngel, ɓe njaltini jawdi maɓɓe. Ɓe teddiniri ngel kaŋŋe e cuuraawi e miir. Caggal ɗuum, Alla hoyɗitini ɓe woto ɓe ndutto to Herod. Ɓe ndefti laawol gongol faade leydi maɓɓe. Nde ɓe njehi, malayka Joomiraaɗo feeñani Yuusufa e koyɗol, wi ɗum, "Ummo, ƴettu cukalel ngel e yummum, dog kuccaa Misira, keɓaa toon haa nde mbiimaami yaa artu kala, ngati Herod koko jogori yiilaade cukalel ngel ngam warde ɗum." Yuusufa ummii, nawi cukalel ngel e yumma mum nder jamma, wonoyi Misira. O heɓi toon haa nde Herod maayi, mbele ɗum ɗo ko Joomiraaɗo o rewnunoo e hunuko annabi o ina timma. "Mi noddii ɓiyam yo yaltu Misira." Nde Herod tini joom gannde en ɓe ko jamfiiɓe ɗum, laawi. O fawi e sahaa mo ɓe kaalannoo mo o, o waɗi yimɓe yo mbar kala cukalel gorel jaarowel duuɓi 2 fayi les, gongel e Betlehem, kañum e diiwaan mum. E oon sahaa, ɗum ɗo ko annabi Yeremi wiinoo timmi. Luukaali nanaama Rama, wondude e bojji e kaamtaaɗi. Ko Rakel woyata ɓiɓɓe mum, ronkaama yo hakkille makko deeƴ, ngati ɓe nattii. Caggal nde Herod maayi, malayka Joomiraaɗo feeñani Yuusufa Misira e nder koyɗol, wi ɗum, "Ummo, ruttin cukalel ngel e yummum leydi Israa'iila, sabu yiɗnooɓe ittude wonki maggel ɓe maayii." Yuusufa ummii, nawti cukalel ngel e yumma mum leydi Israa'iila. Kono nde o nani Arkelewus lomtiima baam mum hono Herod wonti laamɗo Yude, o huli yahde toon. E nder ɗuum, Alla hoyɗitini mo, o yehi diiwaan Galile, o hoɗoyi wuro wiyeteengo Nasaret. Mbele ɗum ɗo ko annabaaɓe ɓe mbiinoo ina timma. Ma o wi'e Nasaretnaajo.